Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydele moɗon weltare min dañi hucciday mon oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɓe men jijjita kay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof hawɗo goro sawo holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal on ji hande noon ko yewede gondume e plateau me subaka altine hande o Amadou Moussa noon ko jaam tan joguimo kono janggo so Allah lamɗo jaaɓi amin jakori yitudemo ɗo e plateau miɗen roɓɓindu jaydele ɗum ɗon noon hande ko banimon debbo Aissata Ndiaye tan waddata hen ni mi wawa ƴettude walla yettade ɗo Amadou Moussa yettotode kono mamin mbaɗen komin mbawi ko hande gorko Mouhammady Hunare yewni plateau o ɗum ɗon noon bandiraɓe en gara tan ko ɓuuri tengtude hande banggal jaydeli ɗi woni yette cahier de doléance mo syndicaliste uji nawno totti gardiɗo leydi o ñane goo lewru mai woni ñane samedi oɗo ɓennuɗo ɗum ɗon noon ine jeeya hen goƴaji moɓe kewɗi ganduɗa heɓe nanni ɗum hen ɓe totti gardiɗo leydi o e ɗum noon ko Diaydé Las udditi damal hande Diaydé Las ari tan koye wiide kanko gardiɗo leydi o wemnani syndicaliste uji ɗi banggal mumen walla goƴali mumen ɗum woni konngudi ganduɗa nane nder Diaydé Las koni konngudi gardiɗo leydi ndi ha joni tan kanko Aliou Ndoye o heeɓi yette wadde inauguré goto port mo ganduɗa yette o udditi ɗum oɗon port noon ene jeeya ko waɗi ɗum walla mbiyen ko ganduɗa udditi oɗon port walla fewndi oɗon port woni milliard uji ɗiɗi e milliard uji ɗiɗi e feccere waɗama e oɗon port mo ganduɗa yette udditama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha joni tan e jayde enquête arti koye konngudi Macky Sall ha joni woni gardiɗo leydi meɗen Sénégal wiide tan banggal âge de retraite walla mbiyen duuɓi paade retraite ɓe mbawa ɓeydidde ɗum nawde ɗum duuɓi 65 mataw ene jeeyano e goƴali ɗi ganduɗa yette ene wone cahier de doléance oɗon woni ɓeydidde e banggal yette duuɓi retraite ɗi kono kadi ustude e banggal taxe uji wiide yette ɗum ɗon ne wawa wonde kono kadi banggal autoroute à péage o arti hen ha joni tan artude kadi e banggal coronavirus woni professeur Seydi wiide tan coronavirus koko wayloto ñande fo oɗon rafi ɗo joni noon koko ganduɗa yete woppani suka woppani mawɗo ɗon rafi o tolni ha joni tan kanko Diaydé quotidien e gaare tan ha joni tan koye gon felo yabɓi woni artude konngudi omo ganduɗa kanko woni président Macky Sall e tan wiide duuɓi ko ganduɗa woni to banggal liggotoɓe wawa ɓeyditede kono kadi autoroute à péage o koko ganduɗa yete mo wawa rewde hen fo lawol Rufisque ngol nanɗon yette yo yimɓeɓe ƴettu ɗum saabu yete autoroute à péage o koko ganduɗa koko yoɓa pour ina koko fewda pour dewowo toon fo ina yoɓa kalis muɗum Diaydé Le Soleil kañum noon arti koye banggal gongal wiide tan kanko président Macky Sall o wi ko hay so tawi won goƴali ganduɗa yete wawa yette ɗo joni hokkede walla yettade ɗo yiiɗi yettade ɗo ko banggal social noon woni ballal o yaɓɓitta hen koyngal makko oɗo woni fo e balle mawo won hen e goɗɗum ko ganduɗa yete ina way noon ɗum noon ha joni e Diaydé Le Soleil konngudi professeur Seydi ine tawte hen e banggal coronavirus ko wiide tan yo yimɓeɓe ɓuur ɓeydude yette ƴewtade walla ɓurde rentade oɗo rafi saabu nanɗo te ɗo joni koko wayli kadi te ko wayli ko woppata sukaɓe tokosɓe ɓe Diaydé L'Observateur rewi hen Diaydé L'Observateur noon kañum tan ari koye ko ganduɗa yette woni banggal pétrole mo ganduɗa nana addi coow e ɗon ɗo ganduɗa kañum woni présidence woni galle lamorɗo ɗo yette ɗum noon ko wiide tan ko marché mo ganduɗa haala ina taari ɗum ne feewi ɗum ɗon noon ɓe garte konngudi gardiɗo leydi ndi ha joni ñande goo lewru mai e ko wiide tan yette won ko goƴali ganduɗa ɗo joni wona yette goƴa makko saabu yette koko ganduɗa fawama place muɗum ha Paris ɗum ɗon noon woni konngudi ganduɗa nane nder Diaydé L'Observateur
caggal l'observateur ko jaynde vox populi rewi hen jaynde vox populi noon ɓe ngari ko tan ñingde konngudi ganda gardiɗo leydi o suti ɗum nene goo lewru mai fanude ɗum tan ko ganda kañum woni autoroute à péage o kono kadi banggal gongal woni yete ɓeydude âge walla mbiyen duuɓi ganda neɗɗo ina jettira ɗum retraite ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kamɓe noon oɗo baɗono Sonko e Guy Marius Sagna Abdoul Mbaye ɓe ngari koye konngudi wiide tan kanko gardiɗo leydi o fotani sutude konngudi baɗi ni e wiide tan mo wawa rewde e autoroute à péage o ya rew ɗo ganduɗa ko kañum woni lawol lesgol ɗum noon woni konngudi moɓɓe ine tawe e nder vox populi ha joni tan cadre walla ardiɓe banggal APR kamɓe noon ɗo joni ɓe jaadani décision mo CEDEAO ƴetti fatinde ɗum e sungoli men ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jaynde libération noon hande kañum uddata damal kañum noon ha joni tan ari ko ganduɗa kañum ɓe mbi ko banditisme fiscal walla mbiyen banggal ganduɗa ete yonnaka hay lawol gotol e banggal fiscalité ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu yete ko contentieux mo ganduɗa ina huccodirno yete banggal fisque ɗo e nder leydi meɗen ko ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Barrick Gold kamɓe noon gaddi walla kamɓe gonde oɗo coow paaɗo e banggue pétrole paaɗo e banggal fiscal ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni ko wayno taxe uji poɗɗi yaltinede ko way noon ɗum noon ina tolne tan 122 milliard uji piccal capanɗe jeegom woni ko ganduɗa yete nane nder jaynde libération ina tawe hen yete to ganduɗa noon kañum woni Thiadiaye gonnoɗo toon maire ina wiye Abdoulaye Diop e joyo ɓe o wondi ko kamɓe pawa juuɗe e oɗo probléme walla mbiyen oɗo garɗo lurodiral dañgal toon bandiraɓe ko ɗum uddata banggal roɓɓindu men jaydeli gareten noon ko banggue goɗɗo hande yete no mbirmumon ni hande banggal Amadou Moussa mankiɗo e nder roɓɓindu jaydeli meɗen ɗum ɗon noon ba ebbore wonde nde woni banggal tan fait divers banggal fait divers noon hande gareten koye banggal kamɓe saktoɓe kabaruji kamɓe noon ɓe nawino kamɓene banggal goƴali moɓɓe ɓe totti gardiɗo leydi ndi kono noon ina jeeya ɗiɗon goƴali ƴewtede no feewi holno watte ha yete liggotoɓe e nder walla mbiyen liggotoɓe banggal saktude kabaruji ɓuura wonde place mumen saabu hande ina anda ko ñalawma mo ganduɗa yete teddinira ɗum ko banggal caktugol kabar ɗum tagui noon kala saktowo kabar nder leydi meɗen Sénégal e caggal leydi hande nana rutte teddugal hande ɗo e nder roɓɓindu jaydeli meɗen ina jeeya noon goƴali kewɗi hande ina yiye e banggal ɓe ganduɗa kamɓe goni saktoɓe kabaruji e banggal gonki mabɓe kono kadi ina yeehi hay banggal ganduɗa kañum woni no kabaruji saktirte ni kono kadi hande ne wawi wiyede débauche walla mbiyen carodiral ganduɗa ƴewtidama e nder banggal saktugol kabaruji saabu hande ene wawi yiyede ummiɗo foof yaaha udditoya site so udditi site yete haalata hen ko ganduɗa ine wona nafoore yimɓeɓe kono wonita hen ko saktude sirluji walla haalande yimɓe yiilade buzz ko wiyete ko ñande foof saabu sa udditi internet o wiyete ko sa waɗani site ma ko faye banggal buzz yimɓeɓe jeeɓatama walla ko way noon ɗum ni saabi hay ko heewi émission ji ganduɗa ko émission ji bawde nafde hewani yiyede hen e banggal ngal ɗon yiyete e banggal site uji internet ɗi ha joni tan ina jeeya e gonki kadi saktoɓe kabaruji saabu hande ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni reporter uji aɓe jogui goƴali mabɓe ɗi ɓe goyata ha ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni correspondant ji wonɓe ladde ɓe ganduɗa kala ko kewi toon hande ko kamɓe jettinanta ɗum askano ɗo e wuuro lamorgo ngo yete ɓeɗonne hande ina jogui goƴali mumen e banggal gonka e banggal jobdi e banggal ko way noon e goɗɗum reporter uji ganduɗa nane nder galleji liggorɗe ina liggo kañumen gonka mabɓe yarani noon ɓeɗon fo hande ina jeeyay goƴali mumen walla ko goyata ko wiide yo gonke mabɓe ƴewte banggal mabɓe liggorde yo ƴewte kono kadi noɓe mbaɗata ha ligguey o yaara yeeso kadi yo ƴewte
ene jeeya hen kadi fewndidde walla mbiyen ƴewtade banggal ngal ganduɗa holno won watte ha neɗɗo wona saktowo kabaruji holi lawol foti rewde kono kadi holno foti wadde ha jooɗo e place mo ganduɗa ko kañum woni place mo foti jooɗade o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon ene heewi yede hayso manifestation dañi walla ko way noon saktoɓe kabaruji ɓe daña hen gañandeli ɓeɗo piye hen ɓeɗo lore hen te ɗum ɗon foof koko ganduɗa ete fotani saabu saktowo kabar kañum ari ko hollidde ko woni ɗon ko hollidde ɗum ɓe ganduɗa neni galleji mumen jooɗi mbawa andude mbawa yaade mbawa yettade toon wadde noon ɓeɗon ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe goni daɗiɓe saaha foof ɓe poti ko wattude hakkille e ɓeɗon ha waɗoɓe manifesté ɓe gañata ɗumen kono kadi kamɓene kadi e koye mabɓe ɓe gañata walla ɓe gaddanta caɗele ɓeɗon liggotoɓe eyi manifestation ji dañnoɗi ɗo ganduɗa kañum woni liggorɗe TFM caɗele addanano te ɗum ɗon foof koko ganduɗa fotani saabu goto foof watta ko liggey muɗum te fawi liggey muɗum koye lawol haymo fawani liggey muɗum e lawol e hakkillaji yimɓeɓe saabu hakkillaji potani goto foof yiyande muɗum kono noon liberté de la presse koko wodi te kadi gonɗen koye leydi ganduɗa goto foof ina jogui droit yaltinde haqillantagal muɗum kono kadi yaltinde ko ganduɗa ko kañum woni nder ɓerde muɗum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Bayaw Pindi TV koye ɗi konngodi guddeten Robindu Diaydele meɗen ko tuttude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye